Samba Ndiaye mi salminima. Jarama mi jaabimama. Horeɓe leydi Sénégal ƴetti eɓɓore ngam haɓugol ngenari bondi guyale jawle e nder ndi leydi. Yimɓe hewɓe woodi ko nanga e nder nde eɓɓore. Kono yiruɗa ɗe golle ɓe horeɓe ndi leydi Sénégal? Ko leydi Sénégal kala laabu kesu ari ene darna ɗum. Sa ƴeewi luwaji ɗi luwaji jaltuɗi hen ɗi woni code code transparence des ressources, la gestion des ressources publiques en OFNAC en CENTIF en fof ko ɗum ɗon darnuno ɗumen. E ɗeɗon gueɗe ɗe jiiɗa fof kadi forum civil waɗini hen miijo muɗum ha nuldi ɗum gandanɗa hoorema e laamu ɓurgu mawnude e laamu Sénégal ha yetti présidence e fof pour hollitdeɓe gueɗe ɗe no poti yarude e nder laaɓal. Ganduɗa hoorema kala ko leydi ndi jeeyi kala ko woni ko mbiyeten denier public e français ko ɗum ɗon ko ene foti jogirade jogogal moƴƴal. ɗum woni miijoji garoji ko kala laabu garnogo woni Abdou Diouf créya woni Ablaye Wade en ha Macky Sall jaaɗo o a faami e ha ɓe arɓe kamɓe fof ko ƴewde tan holno ɓe ndeniri koppareje Sénégal ko ganduɗa hoorema ko leyɗe ɗe kewani doole. So Allah hokki ɗum nan hunde e copperaji ganduɗa hoorema ko wiyete ressource uji ko yo taw ene dañe no jimira. ɗum ɗon kamɓe fof ɓe kawri hen kala laamuji ɗi ɗo dañi ɗiɗo miijoji. Woodi yimɓe hewɓe nangaɓe mi haali ɗum nane ɓe noon nangaɓe fof ɓurɓe ɓen ko ɓattiɓe hoorejo leydi Sénégal kiɗɗo ɗum ko Macky Sall. sen ƴetti wono Walat Diop on ko jagorɗo halfinanoɗo kala ko fati e coftal ɓalli. Woodi kadi Farba Ngom ɗe gandi on kadi no ɓadino Macky Sall sanne. Hino kadi o nangaɗo ɗo o ɓooyani o inneteɗo Tahirou Sarr tawata ko jooma jawdijo ɓadiɗo hoorejo leydi Macky Sall. ɗum addi yimɓe Macky Sall yo innu ɗum ɗo ko fewtina ko kamɓe. Onon ko honno yirɗon ɗum? Eyyi goto fof e no yiiri oɗo ko kewi ɗeɗo tawuji e nder leydi Sénégal. Kono gartiren hakkillaji men tan ƴeewen caggal seeɗa. Kamɓe nde ɓe garno nde ɓe mbiyata Macky Sall laamu Macky Sall nde arno 2012 ha 2014 2015 en fof mais hon nangonoɓe aussi kamɓe joguino créya mbiyannomi kamɓe joguinoɗo créyi kamɓe joguino ɗum ɓe nanguino Karim Wade ɓe nangi ɓe pawi hen min to kadi Khalifa Sall. ɗum noon oɗon nanama fof bandiraɓe Khalifa Sall luukino bandiraɓe Karim Wade luukino. Hande laamu kesugol ngo ari police judiciaire o noon ƴeewi e nder rapport aji mabɓe ɓe mbi hon rapport goto mo 125 milliards haala hen Farba Ngom emo kalɗa o ene wonde Tahirou Sarr mo kalɗa e woɗɓe ne hen kono ko ɓeɗo puɗɗi yaltude koɓe nodda joni nana to laamuji to. Wonduɓe mabɓe noon goto foof kala piyaɗo kañum andata holno muusira. Bandiraɓe Farba Ngom walla bandiraɓe Tahirou Sarr ma mbi ko politique naati hen pour ustude doole makko walla pour bonnande APR. ɗum noon kadi ko miijoji mabɓe. Kono hande kam tade parquet heeɓi ha woodi ni nawaɓe Rebeuss mais avocat ji mabɓe e nana e dossier ha kene jooɗi o mercredi te mbi devant Sénégal fof ma jaltinmo kolla Sénégal ko ɗum ɗo alano heɓat. eyyi ko minen ko ɗum ɗon tan min ƴewata deftidiɗen ɗum ɗon ha ganden holto nawata. Wona e ngal ɗo sigande eɓɓore fuɗɗa laamu arngu kala ƴetta eɓɓoje gam haɓugol ngenari bondi. Beele ɗum no wowi tolnade ka hani ɗon walla ɗum wowa tolnade ka hani ɗon awa ko hon ɗum hana waɗede gam yonde eɓɓore yaw ha laato hara ko haɓugol ngenari bondi tan wona guere walla haare politique? Ala minen miijo amen ene leeri hen kala tottaɗo jawdi leydi wona jawdi leydi jawdi ɗo wawi wonde foof hay soko jawdi galle sa tottama a resnama dépense galle kam au moins sa dépensima kam ha lewru mayi haade yimɓe mbidi kam ɗum ɗo manqui walla ɗum ɗo manqani gara kolla yimɓeɓe holno dépensirɗa soko heddi yimɓe continue hen ko ɗum ɗon noon tan ronkono e dañede e nder Sénégal. ene wodno sarɗiji luwaji fof ne mbaɗa ene goota kono no joguirno no jawdi ndi jimira ene jawdi ndi joguirno ni ene ɓurti dal e miijoji yimɓe ko taw ko lawol pewgol. en nani ɗo haala guila ɓooyi ene wonde haala Petro-Tim hande Sénégal seeɗa haalɗo kalta haala pétrole walla kala haala gaz haala Petro-Tim o ha hande yimɓe cikata gasi kono gasani nanɗo ɗum wawa gasi ɗum wawa gasirde noon e gueɗe goɗɗe OFNAC nanɗon waɗi épingle ji hewɓe kono ha hande yimɓe no mbiya gasi walla gasani mais fof ko dossier ji gonɗon mais taade oɗo pôle financier pôle judiciaire financier ari ko kesso kañum ene wawi hebde rapport aji kanko so heeɓi rapport aji ɗi hono hojom kanko nawata juge o kañum ƴewata holno yarata. Ganden hoorema Sénégal dañi hande gandanɗa hoorema mussol ngol gandanɗa hoorema yimɓe ne mbawi walliddeɓe ko jambureɓe goni toon
yimɓe ne mbawi jogade jertoji moƴƴi au moins quand même ko majji ko e ko bonna ko e ko rawani lawol ko foof ene foti artirede walla ne foti yilede ha arta ene nafa leydi ndi. Samba Ndiaye mi yettima sanne, a jarama. A jarama, Allah jarama.